weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV takkusan yoni to likseba gorgol kon takkusan juula ha to durmaji dembe funeɓe ko taari ɗum kala habruji men ñalawma hande o tawi ko habruji men dottaɗi woni habruji men en bref koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie noon to leydi Mauritanie teskama to leydi Mauritanie teskama to leydi Mauritanie noon ko debbo goto e hajjiyankoɓe Mauritanie naɓe kañum yani aseta hanki o crise e dow lawol bitengol jumra toon to leydi toon tigui to makka o wiyeteno noon kanko janɗo crise o noon omo wiye hajjiya mintu walla Mohamed Al Salem o nawama noon ɗon to yani ko ɗon tigui o ƴetta o nawa to hôpital biteɗo hôpital al Yizira mo Madina teskama noon ko guleki cattuki kay kañum tigui woni ko liɓimo toon docteur ɓe noon caggal nde jiimi makko docteur ɓe kolliri tigui wonde kay ko guleki kewkini fewi yani makko o heeɓi ko wiyete tigui déshydratation woni tigui manquede ndiyam e nder ɓandu mum kono docteur ɓe kolliri wonde kay état de santé makko ko stable woni tigui omo semori no moƴƴi kadi ne jogui hen jorta moƴƴo e oɗo saaha joni noon kono kolliri tan omo foti ɗaccede fofto o wona kadi ko wiyete soins intensif woni tigui o heeɓa safruji makko timma e nder hôpital ha no hannirta ni ko leydi Mauritanie ha joni kettoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie taweteɗo hijjore mum toon to Arabie Saoudite o joddima aseta hanki o to galle lamorgo woni tigui to palais royal to Médina mo Médina o joddi Médina noon tawi o joddi toon koye prince héritier Son Altesse Royale woni le prince Mohammed Ben Salman Ben Abdel Aziz Al Saoud woni prince héritier leydi Arabie Saoudite kanko kadi woni premier ministre royaume mo leydi Arabie Saoudite ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi e fannuji kewɗi no fewi ene tawtora jonde nde noon hono nani Wulu Shiroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république mo leydi Mauritanie wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Arabie Saoudite hono Mokhtar Wulda wondude e biteɗo Ahmed Ba ko kañum ko conseiller à la présidence de la république ko leydi Mauritanie ha joni keɗɗoɗen ONG biteɗo ONG Nouru ko ONG kay tawateɗo ONG noon dariɓe kay ko ONG dari tawateɗo e nder Nouakchott nder leydi Mauritanie tawi ko dariɓe ko fate haɓade kay human binnagal woni jangguinde sukaɓe haɓade kadi wasam gollago heblude yimɓe kay to banggue nokkuji kewɗi ko wayno informatique e gueɗe baɗi noon tawi kadi ko darniɓe ko fate haɓade basala ko kañƴeɓe tigui mbaɗinoɓe kewi wadde e kala saaha so lewru korka darima walla so julde taske ari so julde taske ari eɓe kewi kay sodde jawɗi layyaji ɓe mbawa feccitde e miskineɓe julde taske hikka ndene ONG o tawi ardi ɗum ko biyeteɗo sohna Oumou Demba Sow tawateɗo to leydi France debbo mo Sinthiane Diakiri ko kañum ardi ONG o ONG noon ko keptinaɗo tigui e nder leydi Mauritanie keptinaɗo kadi toon to leydi France joɗini ONG noon e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie ONG Nour joɗini toon ko biyeteɗo ceerno walla mbiyen imam Abou Sow ɓurɗo loddide Abou Dada kañum tigui joɗini ONG o kañum kadi jangguinta sukaɓe Alqur'ana e gueɗe kewɗe e nder Nouakchott lamrugo leydi ndi seta hankino e ñalawma julde taske en tawtorama toon dokkirgol jawɗi layye fodde 34 layye wawi feccide toon tawi kadi jawdi hen kala ene feccirtede jawdi kala ene wonde kayit tawi kadi ine winde hen inde kay mo Allah yiɗi ndi jawdi jamireɗo kay yo totte ndin jawdi miijede kadi jawɗi ɗi wawa hebbinande dendagal miskineɓe kala miskine kala wawa hebde jawdi ko ɗum saabi ONG o kadi soodi ko gaari mawdi no fewi ndin gaari noon nde hirsama ɗon ONG hirsi toon ko gaari mawdi no fewi wonande kay ɓen miskineɓe ɓe keɓani kay hebde e layyaji men beele moni men foof ne heeɓa mbaɗa ɗum ha timma ɗum feccirama toon yimɓe leegal ngal foof noon kolliri hen weltare mumen no fewi e kay e ONG kay dariɗo darde wa nigguirata jangguinde sukaɓe to banggue Qouranul Karim jangguindeɓe informatique e kala saaha kadi so lewru korka ari ONG o ne heewi dusde kay miskineɓe tawateɓe leegal ngal haaɓe Allah yiiɗi kala sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗena gam kay huruma ñalawma julde taske aseta hanki o hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye moɓe mbiyete oɗo saaha joni BDF hoorejo gendi ndi o siifi kayit tawi ko grâce présidentielle rokkude yamirore kay fodde ujunere temedde nayyi e capanɗe jeegomo prisonnier soknoɓe kay nde goppitte
jalta kasoji mbawa tigi jultoyde galleji men tawi koye mbadi grâce présidentielle ɓin prisonnier ɗen heɓɓe on fartanke ko prisonnier ke wadɓe noɓe taw ko gueɗe tokose ɗen gueɗe noon walla tigi taw ko gueɗe tokose walla tigi tawa kadi ko ɓen tawi ko prisonnier ji nayeɓe joom duuɓi kewɗi fewi walla tawi koɓe marani cellal no fewi ko ɓen tigi woni heɓɓe fartanke mbiɗen koɓe ujunere temedde nayyi capanɗe jeegom e jeegom heɓɓe fartanke kay ko wiyete grâce présidentielle mbawi tigi ngolude tew e nder galleji mumen tawi kay ko yesso famille aji mumen ko leydi Sénégal ha joni kettoɗen biteɗo Ghalii Lam ko Sénégal najo gandaɗo no fewi tawa kadi ko joguiɗo kayitaji leydi Italie woni ko wiyete italo sénégalais ko kanko woni tiktoker woni tigui ɓurɗo dowlude no fewi e nder windere he kala tiktoker ɓurɗo waɗede CV e nder windere he kala ko kanko de nanggano hay sinno ko waktuji seeɗa kay o nanggama to dowlaji dentuɗi Amérique tawi kadi ko service biteɗo ICE woni tigui service américain de l'immigration kañumen nanggunoma waktuji seeɗa o nanguira noon ko caggal kay e nder boowal hallade diwoje international ngal haari ayde de Las Vegas nde tawe to Nevada ko toon tigui ɓe nanggunomo passeport makko e waɗi visa tawi visa o koko gasi ha laaɓi ɗum noon ɓe kolliri tigui ɓe nanguimo waktuji seeɗa caggal ɗum noon ɓe kollirimo tigui o yalta leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade woni ko wiyete départ volontaire ko ɗum waɗi ɗum wonno ko ñande jeegomo lewru mai juin ndu gonɗen ndu kanko noon kanko Ghalii Lam noon mbiɗen tawi ko tiktoker ɓurɗo dowlude no fewi ɓurɗo hewde abonné nder windere he kala teskama ko guila ñande capantati lewru avril ko guila nden o nanno to dowlaci tentuɗi Amérique Ghalii Lam noon mbiɗen omo jogui e oɗo saaha joni temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi piccal ɗiɗi million woni 162,2 million tawi ko abonné makko compte makko TikTok ko kanko woni neɗɗo kay ɓurɗo dowlude no fewi ɓurɗo hewde abonné ji e nder compte e nder TikTok e nder windere he kala Ghalii Lam noon o jibina koto Ziguinchor e nder leydi Sénégal ko kanko de kanko tigui waɗi ko wiyete départ volontaire o wawi yaltude kay toon to dowlaji dentuɗi Amérique ha joni habruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni koko yurmini waɗi aset hanki o e nder julde e nder pumirgal julde taske kay toon to Kolda ko biyetenoɗo Mamadou Sellou Diallo noon ko kañum tigui arno pumirgal mum caggal nde ñanti concumum ha jiɗum mi wuuro men ari kay wadde pumirgal mum toon to Kolda ko on tigui e saaha kay juulal pumirgal ngal ko ɗon tigui o woƴiti e leydi o yani o yadani e fittadu makko yimɓeɓe jiiɗi wadde feere foof jiɗde fabademo ha sapeur pompier nodda mbawi tigui ƴettudemo nawimo to hôpital mo Kolda kono noon docteur ɓe kolli tigui ko yittidaki e wonki makko kanko Mamadou Sellou Diallo noon o jeeya tigui koto wuuro witego Saare Janfo noon saare ko toon tigui woni to jeeya Saare Janfo noon ko wuuro ngo waɗɗani commune ngo Kolda sapeur pompier mbiyen kañumen garani ɗon ɓandu ndu cikkanno tigui ko barmuɗo walla tigui cikkanno tigui omo wonde wonki nde ɓe nayimo to hôpital docteur ɓe kollir tigui wonde ko yittudaki toon e wonki makko eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina sen ummima to Kolda koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali ki faama woni forces armées malienne ko koninkoɓe leydi Mali mbiyete noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti jangu jihadiste en aleta hande o jeetati lewru juin e nder région de Nara ɓe kolliri on ko oto tawi ko oto civil en badnoɗo kay pettoje bomboje ha wi dutta tawi kadi ko bomboje tufanoɗe woni ko wiyete voiture à piégé ko ɗum tigui woni koɓe jiiti ɓe mbawi noon nanggude joom wonnoɓe oto ɓe mbawi tigui firtude ɗe ɗon bomboje kala ɗum noon waɗi tigui ko ɓe nanga noon ko 1 kilométre to banggue Worgo ɓaƴƴo kay hirnage wuuro witego Bale koto leydi Mali ha joni keddoɗen faama woni forces armées malienne ɓe kolliri e nder communiqué mabɓe wonde kay ɓe jiiti ɓe pirti base uji 5 tawi ko base uji seɓɓitiɓe woni terroriste en e nder leydi he ɗum ko asata hanki 7 lewru juin hitande ujunnaje 2025 to hirnage e leydi ndi ɓe kolliri hen base uji 2 kay terroriste en ɓe ɗin tawe tigui ɓe tawi ɗumen ko sara ladde wuuro wiyete sara ladde wiyetende Bawle en tawe 40 kilométre to banggue hirnangue jine base uji 2 goɗɗi ɓe mbawi tigui firtu ɗum e tawde ɗum ko kilométre uji 20 to banggue rewo Sandare base keddiɗo battowo jeeyaɓo ɗon ɓe tawi ɗum ko sara nokku biteɗo Bafarara en tawi 40 kilométre to banggue rewo nokku wuuro witego Awro e nder région de Haya
habruji men jolam jabeeri koto leydi Israël paaɗena laamu leydi Israël ɓe dokki yamirore faade dendagal konninkoɓe mabɓe ha teyti noon halfinaɓe ko fate maaje kaɗɗe e keeri mumen nde kadata kay dendagal batuji tawi ko batuji humanitaire gadduɗi guura ɗina batuji noon ummiɗe leyɗele goɗɗe de haadede nadde kay kostude to Gaza bato goto noon dimduɗo kay balle tawi kadi ko balle guura bato o noon ɓe mbiyata ɗum tigui ko flotilla de la liberté on navire noon ɓe kadi ɗum tigui yettade kostude to Gaza on bata noon e ɗo saaha joni omo tawiti won navire tawi tigui enana lumbo e bempegui e nder maaje kadde to taw ko leydi Égypte o mon toon tawe bato noon jolni sappo e ɗiɗi militant tawi ko pro palestinienne on bato noon konninkoɓe Israël mbi ko gadini Allah o kostata ɗon e nder Gaza koto leydi Ukraine paaɗena laamu leydi Ukraine holliri tigui wonde kay maɓe mbaddu gossodiral tawi ko prisonnier ji hakkude mabɓe e laamu leydi Russie ɗum noon ko yontere fuɗɗotode janggo woni altine janggo nde ko nden tigui ɓe mbawata fuɗɗade kay ummanade ngal ɗon gossodiral tawi ko gossodiral prisonnier ɓe kewi wadde kala saaha koto leydi Colombie uddirten kabaruji men to leydi Colombie noon ko dillande woni ko yerɓande leydi woni tina toon woni ko wiyete tremblement de terre mawɗo no fewi ɗum woni ko tina toon magnétique makko noon ko 6,5 sur échelle de Richter musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi cerre ko ɗum ɗo wonno seeɗa komin ƴubba noon walla komin meftanno on e kabaruji men ɗemgal pulaar e nder dongre Afrique ha e nder Europe e dendagal leydi kala musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi cerre yo jaam Allah jogomi jogo on